jam hiire mon bandiraabe yebiyankoobe Ayaw Pindi TV do gondon e no gonirdon e dunde adama e dunde baba adama he on calminama on juraama ciagal ne jettuden Allah njulden en laado Allah sallallahu alaihi wasallam en jetti jignaabe be en nyaaganima dumen de Allah bumnata yi mumen kanyumen e maybe julbe kala yettere genno non wodani en nde tawtoro den ande do mayirde hitande woni 2023 eden ganni natan de 2024 ko boyata e do e hojomaaji walla ni waqtuji dabbi tan so hawri e welede Allah ciagal dum ko bismade bandirabe e yewtere meden de ganda o don kewi hebde dum e kala mayirde hitande wonti aadi hakkunde mon e Pindi TV nde tawno kala mayirde hitande redaction Pindi Radio ina wowi arande on do ara e actualité ji di ganduda ko kanyum buri mantinade e nde do hitande ganda kanyum woni njaltaten de mbaawa kadi siftinde bandirabe ko burno hen tentude ina hewno do wande on dum non Amadou Moussa an bo calminten au passage ya hande non ciagal de woni e dangal hande ko enen ngari ngam yewtidde hen e bandirabe ko debbo mo jaare jammule Halimata Dia woni do ari ngam do wande on yewtere nde kono kadi eden gondi hen e equipe redaction Pindi Media eden gondi do Aissata Ndiaye Elhadj Abbas Sarr wondude Adama Diop ko adi fof en calmodirte mabbe ha gaynen ngaren e ko ganda ko kanyum woni ko gaddan den bandirabe e tobbe de ganda kanyum buri mantinade e nde do hitande woni 2023 ne ganda joni joni boyatama en baynodire mum ko adi fof mi salmodiray Aissata Ndiaye ko ganda hay gor watta dum presenter e Pindi TV Pindi Media nde tawno kala subaka odon gowi yebde ko ganda ko kanyum woni jaayndeji makko jaayndeji dio faccu tan ta bandirabe no hanirni ni fodde duubi hande dum non Aissata Ndiaye mi salminim mi salmite mama Halimata Sarr mi salmite ma Halimata Dia de den wi ma Halimata Sarr ayde wallahi ayde badani nawma Sarr Sarbe mi salmite ma mi salmini o dum nganda woni Abbas Sarr e kadi yide nyebbe Adama Diop mo jidi mi plateau dañde weltare kadi jotta don wirte adi biliade salade adi buri fittude adi non tigi en dañi habitude hitande fo jooda do yo Allah wattanen kadi tawtede kadi o saha muri taw eden fo eden joddo do kadi Allahumma amin Aissata Ndiaye ko non Elhadj Abbas Sarr angam hande yewter ma jogori welde tawde Aissata Ndiaye yetti kam Sarr ya tonno ne ganda so renay min kam hangadi hitande no jogori natirde yam ni ne hawni sede Elhadj salmina salmitim bendral dem a jarnam en jetti en jarni aussi dandangal be dundum plateau koy no adam jottu bangam nyam e sohna Aissata Ndiaye bu calmintimi mi jarnam yettondo yettumande hankadi kam 2024 so Allah wallam do jabi jettata ko Sarr tan ko wona ko dum en beltini bandirabe kadi no mbida ni joni tan do e hojomaaji walla e waxtu dabbi inshallah rabbi min natan 2024 e on saha non woni en natni hitan hese haden den non ko nyaagaade Allah subhanahu wa ta'ala kal ko pirgis den hitan 2023 yo Allah rukku en fartani vraiment 2024 to vraiment ko ko jam e kisal e bamtaare uditaare yaajende wonan enen e dendangal yebi yan ko min tim baye wonde de dundu baba dama kam non Elhadj Abbas Sarr tiagal dum calminten ko gorko mo horko jere Adama Diop kanyum ne machallah o don keptini dande mum e halirde de kono kadi ko non keptinir don Ayaw mudum e Ayaw Pindi TV Adama jam hirema ewa jamal hirema debbo pullu mi salminima mi weltanima ma no feewi ha tonto jaringel ko non ne kadi calminiran mi be dendumi plateau be hono Aissata Ndiaye e debbo mo ganda kay ko sehelam no feewi e der vraiment Pindi Media donc ko weltare monde wonnimi kadi encore une fois no wirini e kala hitande eden kewi joddade do en so tawi hande maaya ngam mbawen artude kadi e gede kewde ganda hebino bennude e der hitande ko non ne kadi beltanortomi doyen mi wer doyen Elhadj Abbas Sarr mo ganda kay eden gandi suba fof enen mako joddoto e vraiment to bangirado radio ko kadi vraiment ko neddo baddo fayde machallah dum non ko weltare monde wonnimi e salminde dendangal yeboobe Ayaw Pindi TV kala to mbay wonde e wiide be kadi yo Allah boynu dusongo inshallah taala mi beltima non Adama Diop dum non bandiraabe yebi yankobe Ayaw Pindi TV en garatan e tobbe de gandaade ko kanyum en gaddan den bandiraabe wawde kadi siftinde bandiraabe ko burno ko mantinaade e nde do hitande eden gandi nde do hitande nde ganda kanyum woni 2023
ne jogorden yaltude joni joni ko boyani ine hen gede kewde de ganda mantinima so tawi en cubima dawrugol gol ko hewi ine mantini hen ko wayno dossier ji sonko e ko nandi hen kono kadi to bangge ganda ko kanyum woni jangne de kadi won ko buri mantinaade hen ha hewi ko wayno uddugol dudal jabi hatirde e cadel de ganda badino ton kono kadi to bangge ekonomi kadi den gandi mantinima hen gede kadi di payodinde to bangge faggudu leydi meden kono kadi haa ko ganda ko kanyum woni societe woni bangge renno go kadi haani e ko buri hen mantinaade o do saha mo gonnen ko alhaali gede ndela major jufne ganda nan kaale de jaaka kono kadi en goppata to bangge cellal gal bangge ko ganda kanyum woni coftal balli nde tawno hande renno go sa haali la budda kala ko yowti e coftal balli e ko nandi hen kadi taw Senegal kadi wadi hen taabe payo dinde e de do hitande de gonden yaltude de joni joni o ko adi fof ngadorto den ko alhaali dawrugol gol ngadoro den gede de ganda ine memi renno go no feewi tawi kadi do memi renno go do memi kadi kala ko faati e fannuuji di ganda ko kanyum en toddi himbe be woni holdum woni dossier ji Ousmane Sonko e Elhaj Bassar dossier ji Ousmane Sonko en ji buri hewde e de do hitande ko hala alhaali Ousmane Sonko e dossier ji mudum sen bi dossier ji Ousmane Sonko alhaali hakkune makko e Adji Sarr nani hen kono kadi ko wayno hakkune makko e Mame Mbaye Niang e ko nandi hen nani hen an hol ko burda jaggude to bangge o don fannu dossier ji Ousmane Sonko ko bawda siftinde en alhamdulillah ko yettude Allah no feewi dossier Ousmane Sonko o woni en dossier mo ganduma tiddud so Allah so tawi no neddel yimbe en haalan non wi'e lamdo lane taw ko faate bangge justice pour min biami Ousmane Sonko parce que pourquoi Ousmane Sonko indi nyaawuji kewde tabarakallah machallah on no damen ha ni ni do wondo so gas ndum na der nyaawuji hakkunde makko e Mame Mbaye Niang hunde rugam kon ha hande ronkam yo gas hakkunde makko e Adji Sarr aussi indi ndo hunde ndo dossier wuli ha wuli hankedi wuli jaw yaltinam yaltike 2023 o do dum addane mo ni dumbede henet ganda hor makko en tonno e tubi fawede hen kadi kin tonno million ngaji timidi di nogas e 2 million kanko e debbo mo ganda ma wonno complice mako mais dossier di kadi kadan don parce que sa yi a chaque fois mo nodite fitiko dossier gon peuyde do betima ko dossier di teddu ngana ndofal ma di tabarakallah machallah mbi sik sans Allah yaltini benet en way taw ma won wonan yimbe ngartam parce que ma net fouf andu holto pawta koy ngalma parce que adande halo pula ke hal ko ngur e bi dawde bungol mojjani kono ene wemtina welani kono ne wemtina kono non Elhaj Bassar dawde bungol welani kono ne wemtina so den yonti ma taw ma won ko wonani bandirabe to bangi ngarta meje ko nandi hen kono kadi biyammi tan ko beeli himbe di ganda di kam ine owe o don fannu ma won kadi ko ustane hen himbe Aissata Ndiaye mi yeccito e maada to bangi dossier ji Ousmane Sonko holko mbawda siftinde en to bangi en ji nde wiande o happanama duubi didi dumbirdu nden leydi ndi wuli jaw Aissata Ndiaye holko buri hen an holko burda hen nangude o do 2023 e di don dossier ji Sonko e tuma nde wiande o happanama fodde duubi didi dumbirdu ko non tigi gede Ousmane Sonko woni ko ganda heewi no feewi dille e der Senegal sabu ha joni sa jeewama gila janvier ha décembre ko Ousmane Sonko tan halte Ousmane Sonko woni mo ganda hay so jeya kay listuji wala joyaji jogoran jeede sungoli woni mo ganda ko kanyum jogi ko fayi e bangi politique do e der leydi meden Senegal gede makko non ko heewi halama hen to bangi contumax dum don fof ko tan kongudi di ganduda yete so jeewtinda makko e makko adi don ngudi buri heptine do e der leydi meden Senegal woni mo ganda o he ne wawiyede won wiibe ko tampinede won wiibe ko hare politique dum don fo en tout cas ko way hen wonde fo do joni amune e der dumbirdu ko ganda woni gede makko so jewtinda ma dossier mo ganda ne wawno wadde ko tolne lebbi e o don jugement jewtinda ko nyalawmo goto wada gayna après nde dum para wiya o wada juger ko par contumance nangama hankadi dañi problème goddo fawama jungo de fawa jungo kadi onnawa gede godde kadi ngarti hen woni nyaawore de don sayi hankadi bebe ganda kambe goni yete avocatji mokko badi hen profito njehi nannoyi kadi dossier toto ganda woni to Ziguin Chor wiya o yo nattine e der listuji ciagal le ganda wiyanoma hankadi o natti wawde jeede listuji di don woni jeeyede e yahobe wotoyde dum don fo woni gede kewde de ganda to bangue Ousmane Sonko sene limtedo gasata ha do kalten do yese
gede moko ha joni ene wana bele mo wajede wala wawata jiyede dum fuko gede de ganda nani suudi e der don ene andaka jango moko taw on nani dossierji moko do do ganda ko kanyum woni to conseil constitutionnel ma ande bele mo jeyi sunguli wala jeyata kay sunguli dum don fo non hande ni rendini gede kewde kewde de ganda sene hale gasata Alimatu Sadie hejani emission goto ko non sene hale gasata kadi ko be biar ko tan ko fay ko fu fe nagge wa wa hejjude barmi o dum sabi ko morlal jira tan bawden wadde adama job so tawi mi fayi e ma to bangé dawrugol gol kalammi ko fannu goddo pour mbawen hebde etan meden ko sebeur seda al khali president Macky Sall enji ende do hitande mantinima hen wadde mo renoncé wonde o wonata candidat e dido sungoji tijjadi holko burda hen mantade ende odon kabaru sami ko non debbo pul a jaraama no feewi e jarnima kadi bandiraabe be e no biruda ni e ngollun kongol ngol ganduda ni burgol mantinaade e hore leydi ngol wiino ma décision largement et mûrement réfléchi c'est de renoncer vraiment e odon candidature no wirini dum don ça restera vraiment gravé e der hakillaaji Sénégal naabe ha diwteni keri yaha un peu partout parce que ngollun kongol wonko beydani ko heewi e président Macky Sall to bangé ngartam to bangé ni démocratie leydi ndi parce que eden gandi ene du herno démocratie leydi ndi nana laja mbidi sikki ngolum kongol ari sukkude demé kewde to bangé démocratie e der leydi ndi donne eden bay sifturde kongol burgol mantinade ngol horeji leydi manan dido no suti wiide dum wadi renoncer e don non to gandanda horema pelle de ganda ciosonode ko nande F24 ardi dum en wiide wonde kanyum en ngari de ko habade 3e mandat mo Macky Sall e de dum wadi de ni kesungaji kewdi e Senegalese ene namdo joni mbelef F24 ene jogi sens wadde exister wala ala kono dum fofe wad non koy der politique wana so tawi fere wi ma tebe tan avian fere kadi teb donc e der hen en pami hen vraiment président Macky Sall don o wadi wordom no be birata ni hewbe e der ngesa dawru gongol kono dum fofe wad non koy politique wana lundibe ngopata mbadat ko marquage à la culotte en ji vraiment o do renonce tawi tan ko don en jidden wadde cadre namdal mangal no wopiti dum non de e yimbe hewbe pofi parce que leydi ndi wonno koy kaya mbeya don ne kadi kede mbay wiide Macky Sall welli yimbe o non o wonno koy kaya mbeya o welliti don yimbe Elhaji Bassar ñane hen sa jewi leydi ndi nde wiande wonde president ko jetto kongol en ji ben dawnobe ko heñibe go fof yi hoti moni fof yawni moftoy hore mum kono kadi joginobe hen materiel aji hay kadi men ko men dogni materiel luji men dum fof ko hade president wiide wonde kanyum ko candidat ciabele bada fitinaaji kadi gummo sabu bendi ben ko parnobe on saha bibe leddi woni mum en ko darinobe ne dadi tenti e lundibe an hol ko burda hen accude hakkille e burde nan accude hakkille ko président de la république d'abord won ko wodi ganda horema o turtini ko le o turtini ko aduna fuf mais également o turtini aussi le ñol ful sumi teybe haalir hon dan wala kam haalir hon dan tan ko murtu to ciagal sede mi yee won fulbe no jogino ko biyar ko ade adaji jeedidi di ganda horema e ngandir harmi mab jeedde kamindir do wi ngandir no yimbe a fami kanko président Macky Sall won hen adi mu ganda horema o humni dum ha aduna fuf hande ma fawde hen kitum dum ko heddi ko woni hadde dum don wadde holko jogorno kewde parce que yimbe hew minene mina waram jeyanum ke dogbe natini baksuji mudum parce que be jogino kulul parce que deja won ko yeltuno ndi e hitande 2023 manifestation du kul ciow badnodi sababu dum don fof ko hulnode hadde dum don wattude afani woni do warande declaration mako tebe le wadde ngam bada jogino kulul hadde dum don wattude vraiment hadde yimbe kadi bomade henet mais ko artirim o ardi yimbe ko bangi gol en tout cas mi sikki ma raw ko wadi mbiyano ko president Ablaye Watt à l'époque il wara clignoter à gauche o yar droite ko mer wosa soni ma moto bangi fudnage so renagi ko to bangi worbo to iwrata wala to bangi hirnange ay sa ndjay payen e fannu goddo kadi ha hande dawru gol mo ganda heddima kadi hakkilaji yimbe no fewi president tiagal de jodi ko juuti e ko yowiti o do candidature Benno Bokk Yakar tiagal nde o wi wonde wona candidat o jodi mako juuti o acci nibber e hakkilaji bibbe leydi ndi
ha boy yalti wonde o subima Amadou Ba mo ganda kanyum woni gardido jagondo o wadi dum candidat beno bok yakar dum ko tiagal de yimbe makko bi wonde yo subano dum en holko mantida annene e on fannu e de hitane non tigi odon bangene jonde de juuti no feewi sabo o jodi mo ko juuti e yimbe be goto foni wi ko min wonata goto foni fotta wutte mum ne feewndita jonde mudum e sikkude ko kanyum toddete kono non gardido leydi ndi e toddade dum odo mo ganda woni Amadou Ba ma wodbe betti kono ma wod kadi be bettani e bangé be ganda ini heptini politik sabo politik kala ko wada wadira ko politik ko point politik wadira so gardido leydi jetti holare mudum fawi dum e Amadou Ba c'est parce que won ko jewtindi o wadi investigation djum ko jewtindi mo muni Amadou Ba kono kadi o nati wadde enquête aji di ganda holno woni Amadou Ba e holko woni tiagal Amadou Ba nde wo jewi hawa andi di don fof di don point ji fo o rendi ko ndeno toddi Amadou Ba won be njaadani hen non kono be njaadani hen be won ko sabi gardido leydi toddi dum te kala ko ganda jogori ko toddede neddo goto wala yimbe di dum awod gadido e dewdo hen e wadbe be ganduda danta Haydara donc fala budde kon ko gardido leydi o wi ko kari wonata sabo nde president toddi Amadou Ba wadum premier ministre wodi danbe hen bettende wiide kanko Amadou Ba ko tagi gardido leydi di toddi mo wala nangame nangam dum fo ko hala politique kono politique goto foni andi do heedi kono goto foni andi goddo wodo heedi heddoto non ko jaba wala chaloda heddi non ko hewbe ko salibe gal don salinobe gal don bangal woni bangé Amadou Ba wiede ko jettade wala ko no ayide do balde hala odo mo ganda woni ministre goto ya jagorde de dandudo hala ya Ousmane Sonko Mambay Nia merci beaucoup Mambay Nia hala mudum wiide kanyum yete wana mo ganda ene yaade Amadou Ba a 100% te kanko woni mo ganda o yalti wo hali kono hewbe ko non bay e der benno bokk yakar taw ene keddi e der benno bokk yakar woni ko ganda hani e der landa APR hore mum ko hunde ganda e kala sa hani yimde kono kadi ko yimbe pawi gite mum en Adama Diop NG e on tuma no Aissa Ndiaye wirini tan heewi e gulali heewi lukali kono kadi e serguni yehi ha wadi e to bangé mabbe kambe be no bokk yakar ko wayno jaltugol Ali Nguy Ndiaye en Mohamed Boun Abdoulaye Diorne en Ablaye Daoud Diallo en tiagal dum Ablaye Daoud yewti dama ha arti kanyum heddibe be kanyum en jehi bangéji mum en ko ciftinta en hen seeda don sen duttimi tiagal moral jire adama moral jire tan e jidden tan ko wiide yehi no ha saha gor vraiment yimbe be cikkanoni ko do landa APR rewata ha fusa hami wiyamani coalition beno bokk yakar pourquoi mbiden non parce que en ji firhinaji di to tolnino hen gile no be limtuda do en be surtout Abdoulaye Daoud Diallo eden gandi ko tergal mongal e der parti o hadi men wiide ni coalition parce que den gandi kanko président Macky Sall to be puddi di to ko hunde ne ganduda boynde wana hande no be nodirte e der dawrugol tan e kongudi dibe kutorto wiide Amadou Ba ko 25e heure ari ko boyani parce que c'est dem bay wiide ko en 2016 alors que lande APR wadi exister gila 2008 2007 2008 gila dekal ngor be don ene njaade makko woni Abdoulaye Daoud Diallo en eden gandi Abdoulaye Daoud Diallo hol sacrifice mo wadi hakkunde makko e PDS eden e mba rutare hen tiagal e no ardire woppi fof o ari e manandiro no to président Macky Sall donc kanko ne sa yi de halaka wadi ne kanko no jifti ko bulol makko jiw yehe galleji dineji di kanko o fibani hay batran so wana kanko e wondi makko so wana ko kanko fori jeftede e der hen non ha mbirdani wadi mo tiande haw arti o jabi yadude e decision o don dum don ma waw e de mbay wid ndiyam sallig rufi e landaka ha to yaade hande do so tawi tan mbadi morle kono ko halte en ko ni ko halte hen ko ni heewi kono hojomaaji di dokkara en dum elado basar wona on bangé fadou mema ko to bangé dialogue national en di dialogue on wadi de aussi woni kadi wadi kadi ceragu ganda ko wayno to bangé lundi be ko wayno khalifa babakar sall en jehi no represent heddi be bi kany men jahani yewi askan bi tiagal dum gede mum en puddi yarude tiagal sabu be jehi be jahani addi haluji kewdi holko burda hen mantade e burde nan mantade tan ko dialogue national adana suyama dialogue national deja le président min bien qu'il a bien fait parce que adana dialogue national fit ko ngare jewti den bayde ngare jewti den non moddi noko mun fofu ya so tawi adjogi tiadel kala tiadel ma dum adani comme par exemple khalif babakar salen e karim wadden kanyum en nourdiat nourdi
indi resultat yi ngadi parce que kambe bi jogino cialel hande wede won est ce que mbaw jeedem wala est ce que mbaw ta wade amnesty mbel ma mbaw jeede sumgo jogot ar donc allah hudiri kambe dem noti kambe wala yadi mab en tout cas bur wat accentier tan surtout ko hol peje petchod ko wade mbel kam ma mbaw jeede do sumgo yo sumgo di mbade mbal mbel ma vraiment kambe aussi kambe kambe citoyens du Sénégal mbel mbaw jeede sumgo mbel e be mbawa jeede sumgo ji di no birudani tigi a tiagal dum en ji haluji mudum kewi kono tan ko halte hen ko kadi ne hewi mbaden morlal jire e goldo dawrugol tawa uddirten hen koy tobere adama job e tobere alhali bi bamma metu Moussa Diop ko skandal mo haali do wonde kay won contrat mo ganda ko tifado tay o tuumi hen president Macky Sall e on mo ganda kanyum woni Ali Ngoy Ndiaye wondu de Jean Claude Nimba hol ko ciftinta hen tan bandirabe e morlal jire mbere ko non no wirdani debbo pul vraiment ko hunde ganduda ni wana boyrindi kono hadum yarde atay ha joni ha e o saha mo ndiareten e so tawi en mbadi vitesse tan e odon patake mo ganduda maître Moussa Diop no mbirudani e windi dum e mo ganda woni bâtonnier tonto Paris de gandi ko tergal e dum don kanko mo wadi inscrire e dedon fed e hokkude yeru e andinde wande ha joni be tintinani sax ko kiwi ko e bundi bundi odon bâtonnier donc o wadi der lettre e continuer odon lettre so tawi tan jiddon ko wadi accélérer e wande il faut be ndaro mbelo mo yaltene to woni do en ko jagugol arbitraire o wadi dum don kadi e alhali candidature makko woni jigi ren ko candidat ala candidature e sumboji garoji di voilà voilà haa wi hen ni wonde kanko kay o do saha ko be ndumbi mako wona e lawol kadi ko ne tardina golle mako ko avocat e puis o mo foti kadi heblanade dido sumboji ko nandi hen dum fof Aissa Ndiaye yiyama do e ndedo hitande tawi kadi hala mudum heewi Aissa Ndiaye en di tiagal dum plainte tuji di jeegi kanko metu Moussa Diop o wattindima fawede jungo o monay dumbirdu ndu ha do do kalten holko ciftirta hen seeda ko non Alimata Sade gede de non hande njaawi seeda dan journaliste je ya halde seeda nan don Alima ngal don bangal en ndanyat kadi weltare halde hen sabu su jiwtindama kanko odo mo ganda woni gardido leydi mo mirutti to hen seeda tan tiagal ndokami dum kanko gardido leydi ndi so sinno hedino ma entourage mako to bangé wadde renoncer 3e mandat danyata sabu ko yimbe be ganda goto fo wonno ko bowal ni weni way wonde ne way wonde ne way wonde ha kanko ari o holli goddum woni o kongol mako halnugol o ruttata ko hen tiagal hewbe non dañi hen gacce kanko met Moussa sa yidi mi addi dum don maître Moussa Diop kanko ne ko way non nanni mo woni entourage bo ganduda kambe be nyifantama be kubat wonbe tiagal keba dossier je hande ne anda do aduna o tolni do to bangi dossier je signature ne way ande de ordinateur signature ne way jette daga addega tampon jette to fawega ha cika document mo jogida ko document authentique taw ko ganduda ko false dum don fo non woni ko ganda hande kanyum nanni mo be eder dumbe du gede de ganda ngona ko rewe lawol wana ko woni gonga kono entourage mako ngoni be mballitani mo sabo so be mbino mo ala rento hoto nat o natoyta te hande buube mo hawo nati be nana kiddi tiagal ala hen fo hande mo tottata micro ha rutto e kungudi di maître Moussa Diop halidi don gandeta entourage hande ne wawi nannude neddo ha nata te de don gede addata ko tiadele mawdal ma sabo Aissa Ndiaye ko don uddirten tobere meden dawrugol dawnen hen tobere to bangé éducation woni bangé jangnalé ko hen paden Elaza Bassar en di dudal jabi hatte ngal Dakar e hikka uddugol mum Umari eden gandi koy fitinaaji di ganda ummi koy to alhali dossier ju sonko di kalon den nané bi yehi non ha de dudal ngal uddi din étudiantsi ndari man dadi mbi wonde kanyum en kay yidde mum en fofoy o gatcha janga woni hare woni podel duré ha din syndicat ji natti hen foko ciftinta en hen e ciftintenen bandirabe tan ko deja école no président Macky Sall yonni surtout suma hal hala université ouyerma ko wona nokku mo gandorma sipil ko nokku ponnodo jangue nokku mo gandorma neddo sa ariyan podda ton gandal ko nokku mo ganda horma sa ariyan podda ko wadde fere belma gandal natindir yim kon so tawi wonti arène arène mo gandorma yimbe sipina wala habe wala wade ring box dum don vraiment wonti cialel god hanu hani hani wonta nokku mo gandorma dupe dum don woni kambe hakke ko heewi bonna am hen heewi bonna hen parce que so mi yidi ko meeda ka yiyede leedi mo am sat saw sidibe e won be kedi mom um wi e won
ko bonna ko do sere nak en mbay jodda dub sap taw en mbay en keptaki vraiment en keptaki ngam do na do bonna donc c'est des milliards bonna tonne alors ce qui fait que maintenant état ko ñum jitté mesure it di wi ku jugal kulul wande so so acci tan école outil honda non tan en way adna bi adna tan mais suka be mbi kany men di ko jangouti min ko tonngoni problème woni suka be de mbado do révolter mbi won ala sangé ñangu ala sangé ñangu gong jang en mud mais aussi ngonay sécurité bu mujjuti sa jang ngonay sécurité bi sécurité bu mujjuti mais sa jang également ngal horma do hakki dans les normes furiko attudi ha ha para do fu do dumi heddi non be jamirinu yo suka be mbattu jangudi toné galleji cour en ligne mais et on sa non dum wadi suka be bi kany men jitan ko jahar wala tan mbada ku ci tay dum syndicat yi nati yeneti gaddi yen halle di ngand horma kon non syndicat di ay sa ndjay en di syndicat yi di nati yen e on puma kany men ne mbaddi e ben jangobe jungo e fandu wonti bras de fer hakunde ben ngand la kamen goni lamu ngu e ben jangino be woni syndicat yi di hani wonti hankadi cadele nati e de jangde e hitande hitande kon non tigi alima adon di jangde wona e der galle foti wadede kuruji en ligne wona kuruji nganda c'est complet wona kuruji nganda mbawi denje hen ko sobe kuccite professeur mabbe wala sobe jodi ma tonto en fijito sabo kambe etudiant ji place uji mabbe ko to en fijito ko ton be poti jangoyde woni kay solution wo ko yobe pewndu no way yawde fo be pewnda kambe suka be don be duttito e don do nganda ko kanyum woni université wo do me mbawi lijjide no mbawi lijjitude fo en tout cas ko état kanyum andino lijjita kanyum andino danyita yobe bet fere no be danyiri e no be jewiri jangde de don be don suka be mbawo rutade en fiji mu men mbawo jangoyde jangde mu men sabo non dande bak webani war barondirdo fof ha dany bak mudum yobe balli dum no jangiri sabo wado be manifester be hay so tay ko gonga étudiant ji nani hen kono won ummibe bowal ngari natte der université ji bonni ko ganduda ko kanyum woni ko ko boni ton ko wadde non hoto gede de jefte kadi fawe sukabe onon jebi ha bonna wala ko onon jebi ha bonna yobe jewu sukabe no be mbatta habe ndutto en fiji di don ko non adandi ko ko wiete ko tan jorgol ine subora ine sumora kecchol woni ko hetti ko kecchol ine sub jorgol non tigi sumora kecchol dum woni ko hetti ko ben jangobe won hen ine jidi jambude kono kadi won hen de do cadele ngaddani dum en wasde jangure kadi eden gandi to bangé cour en ligne to ko problème wonar won élève wala won étudiant di banno den do introsé be ganda ngoni ko tonto dowrito so tawi université ji uddi so tawi jangani kanyumen la budde kotat galleji mum en to dowrito ko ton jangoyta ton kadi wonani dum en cadele sababu ne problème réseau ji e ko nandi hen te jangde en ligne alay sago ndanya réseau alay sago kadi ndanya matériel mo ganda ko ndanya téléphone wallu dema eno jangirda so tawi non to gonda to ala réseau dum kadi ko cadele adama job ko e ma pami taw en baylat sawru mbagu payeten koto bangi cellal sante bi non halde en kon ala problème munjum tan munjum ha no e sen jay wi di non jay nyen ki famen famen jay nyen ki yidi don ko hokke ko hokke tan ko dum ko mi wi on nané wonde ko nagge nge ko fay ko mu fofu wawa hejji tigri payen tan to bangi cellal to kalen e di do 1000 milliards di ganda halama hikka e ko yowti e bangi covid-19 en ji won na koyeni de ganduda kala no hen ko he kon ha hande hunde way ko no wonti redu leli nuni hala kadi ganda yajino en de do hitade adam jo ko non dum don ni e debbo pullo ko ko wonti jikku wala ni mi wi ad en der leydi senegal to bangi ko fate nyamde kalisaji titu de milliards e no be kewi nodir dum de milliards si de milliards dum en heewi do yene en der leydi ndi to bangi cellal to odon fond force covid-19 mo 1000 milliards vraiment tawama hen ndekete e no dum yubbinirani fewani hay batte jofim hen hewbe gile gonnode e jagordo e on saha woni abdoulaye diouf sar hay so tawi hande waylama en ji hay so tawi wino ene bangi dawrogol ene jewa waylude sawru mbab wadama menansuji les eden gandi qu'est-ce qui se passe à l'intérieur won menansuji di watte jomun jodoro ha artikari hokama direction won direction mo ardi hande joni dum fof e wada non mbele enen kay citoyen ji di namtorden koy men est ce que dum do ene wawi jokkidde hono ni en tan leydi ndi parce que eden boye halde dum do eden boye xabanade dum don ene fori lerde e hakkilaji yimbe di en wana to bangi santé to nan tawdo woni ko to santé ga te dum do ko hunde ganduda vraiment
pitié forani wonde hen hay goro forani hen yurmade hay goro fori ko labde ha tier parce que ha joni dum labani fon force covid 19 won wadabe hen épinglé habe bayni leydi donc nyaagi den tan ko yo dum lab kala mo djungu muduno hen lawje hala ko don tan bawten tongirde don de don tobere ni sabu non eden gandi no birudani ko non tan kala hen mo jungu mo moddi hen ina foti halede sabu ko tolni e 1000 milliards e covid 19 do ganda yimbe tiadele de dagno hen de kadi on kalisde totirtende bibbe leydi ndi moni fof won ko wadi hen wala kam e ganda be jida e Elhadj Abbassar be ganda be gona Abbassar en Amadou Moussa en fof badino hen juude mumen badi hen koporeji mumen gam wallide so woni non kadi ko non yari hunde hawnima sede yontinde dum labbinte ko wana dum Elhadj Abbas ko milliarduji goddi kadi ganda kalama en dedo hitane ko boyani ko Haydara woni 71 milliards biadi di wonde dum ne kadi ko scandale kadi to bangé marché e gré à gré e ngal don cellal tabi kadi halama hen hala jagordo tambi do cellal leydi ndi hono Marie Khemes Ngom Diaye certes non yaltino o labbitini halaka o eti labbinde halaka kono hadani kam halaka nan don elas ko mantinda e kun non adandi en kalindum do bisiki emission men pamin pamina c'est-à-dire adandi ko hande Senegal kadum ko yatan woni marché gré à gré marché gré à gré non tank en lutte wurdi afami tiadel badni manam kattugol milliardu wada tam parce que marché gré à gré woni comme par exemple Halima mi mbedo yidan ma wana an ni jidan de ko horam jidan afami parce que ko totter même ko me dañat hen voilà donc parce que dans les normes rewi lawul hande ad jogi kada totir padda wad dum ko publier kala mo ganda horma en golle on dum fon ara wad postulé so wadi postulé et on saha hankari totir dum do parce que an won do badda table prima mon do badda table ko padda ko yeyd wal ko padda ko sodi wal ko padda ko dumin en ce moment là ko marché di do ngonta mais tay woni yidandi ko dum do woni ko dum woni ko jibini do ko dum kadi ronki lert parce que lerta lera yawra labde ayan jundina dan hal 1000 milliards ronkam yo lab 71 milliards aussi don jogul rew Haydar labra non Aissa Ndiaye on tuma ko e tuma mo ganda Senegal ina wonde tiadele to bangé cellal to bangé hôpitaux ji di ganda ina poti fewnede kabirde kadde ganda ni poti wadede e der di don hôpitaux ji e ko nandi hen tiadele cellal gasata e leydi ndi ha wiya wonde odo marché gré à gré yalti tiadele gasata Alima kono marché gré à gré ko partout kala do nadda e ministère ji ko marché ji gré à gré te dum do non ina jiyano e hare gardido leydi ndi gilo 2011 de watta campagne mudum ame hala ni ko rewi hen ko ene jeyno e hare moko habade marché di gré à gré di ganda kon ko président maître Abdoulaye Wade mo wadanno dum yimbe moko ne mbadanno dum ene jeyno e dedon hare ne ganda e be kabanno dum ene sikkano non ma changement goto dañi e ngal don bangal faade marché di don ganda ko marché gré à gré wala wi mbiyen marché yama neex jewde mo ganda ko kanyum woni ko o weli mi tota dum marché o don ndam mbuñari ganduda ko kanyum dañoyta les sabu ko buri hen hewde non marché di ko non yarata so tay gonga halama sabo won ko ganda wonata les mudum woni mi tottete mi daña hen nangam e pourcentage gedeji ganduda ete kanyum woni ko wirti les di don marché di ha yejjite ko ganda kanyum woni problème ko kalda ko hôpitaux di sa nati hen hande wi echographie ala ko ko pani sa nati hen wi machine mo ganda kanyum foti wadi rede opérer machine ko ko pani ko ko wadi ni ko ko wadi ni so nanama di don milliarduji fof nanama e bangé cellal hande sa yihitu dowrito banduma dogat do e Dakar a yahat nawa malade ma adanta place takato dowrito ganda danta ko hôpital goto pour askam yimbe be ganduda no foti ni ko Allah tan andi en tout cas ni hulbini te investissement woni kadi no feewi yurni fede no feewi ngayne rene alhali cellal ngal Adama Diop ko yowiti e ko ganda Senegal kadi yejjita dum e ndedo hitande woni implantation renal mo ganda hebama tonto hôpital mo wokam tabi ya bibe Senegal badi réussir o don bangé holko ciftinta en hen seeda e don ko weltare momde malgré moyens ngaji di malgré hôpitaux ji di kalten do ñan fof mbiden nokku tiafreteedo so tawi kadi ñawi don ko musibe hay so tawi ene teska nokku ji men tiafridi ko ko ñawi kono dum fof e wadi non ko effort tadi ye ngandu odo transplantation rénale odo mo Senegal hebi wadde réussir ko aduno fof fo bandum kelle
don ne kadi eden bada rendre hommage vraiment ko vima vibrant hommage mo baten e rewbe be don parce que den gandi ko debbo ardi dum don vraiment madame Anne, je ne sais pas, mais c'est moté won, voilà. Voilà, kon don vraiment ko weltare, monde kadi wonde fierté le Sénégal parce que ko hunde ganduda ko Sénégal wayno parce que da ngandi dum jarat ko des milliards. Donc o don couple tan couple tan ko problème keba couple tan ko problème woni poddo hokude mo dum don en ji en wadi réalisation hakke et taro wadi fof marsi donc HMO hande odo HMO ko belam mawdo wonani don surtout kadi bravo e dembi bravo rewbe be bravo rewbe be dum non wadde min Aissa Ndiaye min gungnor do kam hande odo plateau machallah ko chapeau mbiyeten don bayen tane ko yowti eto bangé fagulu taw kadi don en kenyor tan kalen hen taw koy tongol tan elas taw ko jomaaji meden hankadi joni gaso jidata tongol jidata tongol de record budget leydi Senegal hikka elas abassar en ji do tongode de tolni do ko tongode ganda medano ka yede wala ngul do kam so tay ho gonga ko record mawdo batta do hakkile de do hitande e adandi d'abord il faut que mbaden seli leydi Senegal no fi parce que indi quand même le président Macky Sall ari lamugo gongu ni fuddi ke président Abdoulaye Wat hen min kam min personnellement pudim nande milliard tan kewri ke Abdoulaye Wat don ab mais Macky Sall ka ari ko kanyum e gouvernement mum ko si be ngusten be kontin tan yow be nawdum yes mais odo record kam vraiment ko spécial parce que 7,3 milliards,6 so Allah vraiment ko chapeau mais hayne enen jogi yakar so tawi dum latima no hanis ni tawi kay lati rek marché gré lati rek aussi vraiment etudi milliards tan sat so ministère vote nam comme par exemple be ngoti vote budget mabbe votre budget votam dum hen wala adopté indi Mamadou Mustapha Ba il a été acclamé manam dendangal député gonno ton fop bini mom et kadi ngoti alinanité vraiment ko sol sabi e ngordum sabu andi nafor budget so tawi vraiment rewnam lawul so rewnam lawul ma won nafor leydi Sénégal bibi Sénégal fu manjien ko ma won nafor leydi Sénégal bibi leydi Sénégal fo jito hen en badata no bimi ni morlal jiregal non heewi e yewterde kono ton ma do ko situation o way non en ji kadi ko teengti kadi en do hitane to bangé fagudu ndu ina hen tournée ji di ganda ko tournée économique di président Macky Sall wadi e diwonuji leydi ndi machallah tawi kadi réalisation aji kewdi badama hen dum don fof ina jeya e ko mantini e ndedo hitande 2023 don gummoto den e wala hade min umma ton won to bangi economy cadele nan ton de hay so tawi woni ne won gartam ay cadele nan to bangi cioguli di beedugol gol ngabbu no ngabirta ni tawi je sababu o ko guerre Ukraine adam jom an Aissa Ndiaye hol bado don morlal dir e don mi hokkatan debbo wala debbo hokkiram hajjud ada wawi ya fazi sa hokiram ko non fazi fazi ya ko non voilà les femmes d'abord bi di respecter rew bi to ngir eh bismillah tamen nana ya jaram na fi ko non kam vraiment en musimin morle jire de ko non allah mbawden en allah ko vraiment ro kaldaten ko ali fal ya eh no mbirda ni debbo pullo ko non gaga so senegal walla mbien lamu leydi senegal sen firo becce hebi odo budget e mo 7,3,6 milliards tutineren cede odon budget ko a travers de convention ngaji de partenariat ji signature ji de milliards bon ko dum do fof rendi woni e 7,000 quelques milliards bon wana ron paden hay so tawi be mbadi vante e odon bangi yobe gandu cedele de godi no birdani parce que aduno do hande to tolnido ko bangi no a wadi dum enoncé joni e dey don kareli wala din firinaaji di mbiten firinaaji Russie Ukraine di ngadi battane kewdo e der aduno e de mbay wiide layi ha yetti mani e der leydi men Senegal leydi men wadan hen epargne tiltu leydi men ni buri tinte dum don parce que flambe de prix odon mo jiteno hay so tawi eden damini petrole nanala kono dum fof e wada non population vraiment nena souffre sa yi hande soukar beedima nabam beedima
premier darin bu necessité fof ko ko beedi debbo pullu ko vraiment beeda ki ko non kadi won ñeji ten laamu ngun nan wada hen kanyum ne golle paay dinde te dum don ko biyan ko crise mo ganda ko crise mondial dum non alay sago enen meden hen hay so ne musibe bangé meden ne dum don kam en baawa dum salari kam bene ben hen hande biyan de do hitande hay goto wawa halde dum ha gayna Aissata Ndiaye tawa a halani immigration clandestine enji ende do hitande woni ciadele be ganda so renaki ni ko battinoje e der leydi ndi e hakkilaji bibbe leydi ndi sababu ne tongode sukabe yabe hen be noy non tigi to bangue tourner économique to seda tan mi ara hen ne wadi fayda Alima wadde tourner économique sabo di don tourner économique saabi ma hande gaddi do leydi andi won ligeyaji ganda ni heddi sabo sa jiwi won diwonu jojo joto be wo tottuno ligey be wedum kari holdo ligey o tolni kanyum e hore mum andado ligey o don tolni ganda wondo ligeyo heddori won ko tumete wi'e ko gardido leendi taw ko tottabe ko kambe keddini di don ligeyaaji tourni economique di non ma dañ fayda so tayi ko be kali be mbi mabbe mbarko ko be adondire wonbe tonbe ene wade sabu dum woni ko wallete to bangi hopitoji to bangi taliji pewndite to bangi ndiyam surtout to bangi ndiyam sabu non nyakere ndiyam woni eau potable e dawri ndi ko ko ganduda ko ko wadi fayda ton te ko ko foti daranere e to bangi sante to yede namdal gongal ngal woni ko fay ko to bangé immigration clandestine nan don immigration clandestine Alima dum don fo addi dum ko hande no aduno wo yariri ciagal ni so yama non sukabe fo ina ndoga ina jaha wiye hande ligeyaji tottirama di don ligeyaji sukabe ngiani hen koyem mumen wala ko kalan mi saha fo Alima neddo jette to bangé ligey taw yobete ko ujunnaaje jetati 40000 wala 50000 ka 40000 hande sak maro so yalti hen gasat neddo yobani taw luas mudum natane bangé goddo e bangé goddo pour dum don non yaha il faut que gouvernement wo nangana galleji liggorde gondido woni galleji liggorde di ganduda kanyum en liggonto ko koyé mum en woni privéji il faut be mbade subvention ni privéji di don mbawa wallide sukabe ne daña salaireaji cebordi seeda sabu di don salaireaji cebordi mballitto sukabe ha ndie koyé mum en der leydi ndi te non to bangé ndema a tank wadaka exploiter e der leydi meden wala e der afrique en jahata Alima en jahata hay nokku ndema e ko nandi hen kadi ko hunde fonde wawde wadede do e der leydi men haali don haala barka faide Elaza Bassar en ji ngol do lawul wala ndedo hitande dido danle dedo danle de ganda de ndewani lawul Aissa Ndiaye haali do haala to bangi il faut yimbe be mballite no jodori wala e ko nandi hen kono NG be ganda ngoppi ko gollorde mumen taw ene jogino golle taw kadi ene jogino metche payodinde ngoppi dum do jehi wala kadi ettube kadi ko puddino do gollaade fofo de millionaji badi hen bine ene de waylaade de dan dum fofo addum kumpu kumpu yidde humpiraade wala Alima neddo hawni neddo en hawni kono adan de kay tamdo kufde millionaji hol ko wada he jolde lanen fay en fay ciaga leedi ni do bayda dan huf million ngati ka kalis njulir da wana dan huf million ngati hol ko batta ciaga leedi kump tax yimbe vraiment da ko humpitat hol ko wonton surtout non Halima buri neddo wadum hawnar fuf ay sawidum ko won ko ciaga miro andata dum nyen bi da kam non fuf min hankat yiddam fuk yidd andut hokku ciaga senegal way non yow accid me hakki limako rek woru yimbe ciaga miro de ay ciaga miro won ko won don wuri sawi mom non dan hakki mo wona kewi do ala sa boye do yobu humpita dum won ko jita ko jonnon comme par exemple won be cagal leedi be c'est vrai min jogi no musid goto wiatma onon wor punti yimbe onon kale mon gartut gumi cagal leedi at fuf ara ke mborni tolako jot ara kala ke yidi wadde no wad ha ngay non biyan cagal leedi welani hor ngari wor ngari dum wadi politique leedi se leedi ni ala sa ko be jilo no Aissa Ndiaye ni be eto wadde subventionner won certain nokuji de telle sorte que sukabe mba wad maintenir parce que c'était bien en salaire man tourni que 40000 50000 100000 ha 100000 francs andu won ko kidrada parce que ça vient de ben loas ay wiat nyamen ad yade cadele de ko buri hewde ko yimbe kebar ko ko dum woni cadele de adama job payene to bangi accident ji neddo kadi wawa halde hikka tawa halani hala accident ji di ganda hikka mbadi ko musi e der leydi ndi so mi haali hala accident ji eden gandi to bangi 6 kilo to ko on accident burdo wonde musdo pitali keddidi
kono kadi min Halimar mi wawa halde taw hakillam artani accident mo ganda ko bis amen minen hakkune mayenaaje na hakkune mayenaabe tawi hay minyam ni ne heddino hen on accident musdo vraiment mi wawa halde taw mi halani dum kadi so tawi mi wada halu dum kadi bernam ni heccido don no feewi dum non woni accident ji di ganda ko gaddudi ngamu ma mawdo e leedi ni kono kadi mette kono non hadani kam laamu ngu darima kadi yetti hen ni kule ha teskama hen ko wayno dan lede wiyama wonde yo usse jammaaji de ko nandi hen ko non debbo pulu ko adi fof ni kadi eden nelde duaw dendangal heddinobe e dido accidentaji parce que eden bay wiide gila lewru janvier sen dutti mu tiagal de do hitande gila den dido accidentaji puddi c'est odon accident bannode hakke chapande nayo e dido maybe ton to kafrin ndi vraiment ha dartini vraiment lamungu ha sabi jefti hen dedon kuli de bidade het 22 mesures so taymi djumagne ko nande hadde woné orroji dogde a partir de minuit gede godde ustude e auteur bagage kono dum fofé wa non ha e itude kadi dum ganda woni comportement wuji teskadi e ben be ganda ko sofrebe be ha wadi halu laaji wadi jewre syndicaji di ngummi dilli kono dum fofé wa non debbo pullo ha joni de eden bay teskadi idon comportement wuji ha joni di ngasani e der rendo ngo en dum don ko hunde ganduda kadi en wadi déplorable no feewi do e der leydi Sénégal ko hunde ganda musne wiide en sens de comportement be ganduda hutortobe e laabi di en kono kadi laamu ngu ne foti e darade darnde de ganduda ha burinde darinde en parce que pitali di ko keddoto e laabi di ko ne heewi ne heewi en tout cas eden bay wiide o do ane 2023 accident ji di en keewi parce que fuddi ko gile premier mois de janvier ha o saha mo kalten accident ji din joki wadde debbo pulu kadi ko buri hen teskinde accident ji di so tawi ina bada Aissa Ndiaye ko buri hen hewde wonata ko tongode tongode taw kadi sa jeewi fodde chapanay e minen to bangi bis ameno fodde no gase nayo keddima hen wadi gañi be wadi kadi degaaji goddi dum don fof ko tongode heewi wonde taw ko mawde dum don kadi jida e accident ji di ganda ina heddo hen fodde pitali didi en tati en leedi der leedi di kono laamu ngu fof e jettude hen mesureaji mudum hadani ha hande ina wayno ko wonno do ko ha hande nan do hay so woni kam bisuji di o do saha ina jaha to jamma hepti dum en fof jodo don bala don ha werta hadani kadi won kule godde de ganda yimbe doftaki dum en non tigi Alima sabo so mesure jettama ko suivi woni ko danta sabo saha fof mesure ina jette yo dum do woppe so tay bone dani tan mesure jettete wi yo dum woppe yo ga hanne ga yo hanne ga après non dum don jette kadi fawe leydi Alima ko accident ji auto ji di halte kono Alima ko fayi e dum ko ganda ko kanyum woni to bangé moto ji di ne wada ravage ji bondi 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 e der leydi di sabo hande moto ji di addi sukabe be ganda mbadi paralysé moto ji di addi be ganda dani problème koye moto ji addi be ganda accident neddo maya doone doone te hadani moto ji nyane fo neni buru hewde e der leydi di control o don ne foti dande donne haale no feewi sabu di don moto ji neni mbada ravage bondo bondo e der leydi di sukabe ndogata ko vitesse ji ganduda Alima vitesse ji kulbini di di ganduda addantabe cadele nyane fo addantabe cadele Aissa Ndiaye hojo maji meden hankadi nana kuba Elaza Bassar en baba do ummade taw en kalani won tobbe di de ganda nando alay soko kalen hen payamme ma ko to bangé al halidou to kewnodo ton to kawlak to bangé société woni debati gorkati mo ganda yihino ha ubba ubbita duppa dum don woni kadi ko heddi e hakilaji bibbe leti ndi wi wada dum heddade hakilaji himbe ko se ko ngul woni lawol garwoni wol so tawi mi juman e de leydi Sénégal huccide aade en duppe enen kam aade men wala neddo ko way wonde en way wonir fuf enen kam en gandan donc dum wadi wadi hunde ngan dum wadi ko fe markante mo ganda hore ma so Allah kala jid kala kala nanno dum jogi mi hen kulhun holka addu dum non hande ko sukabe berde de ko change mentalité di ko change hay gor anda holko naate meden dum wadi dum wadi vraiment automatiquement CRM yimbe fof dille Sénégal fu dille vraiment wi ma hultim malgré dum fu ngoy wati vraiment dum do kam urti vraiment yow ti yow ti
ken rewbe kono kadi dido tigguji di ganduda do ka do gonka tawi enen rewbe kadi ko enen jibinta kono kadi dedo golle kantori de kadi ko to bangi meden yi ay sanja non tigi alima gede ndela major il faut ka ndaro de henen seda sabo ko gede de ganda gede kulbinide de ganda dañi kanko ndela major o natino hen ko mataw wallide ndew fuddu non hebe mbadi saluer action don kono non sikkano ko ko do wattinto woni do ganduda suka be nyamata suka be njarata woni liri yon ganduda ko tiggu yon biyani hay goto ko min yidbe jibinede kono non mataw ko non foti yarude ha kon ngare aduna non neddo way wadi fu yottidine sabo neddo teddinte kanko ndela major non won probleme aji ganda ni foti jewtede woni mbele amo wonde hakkille makko a 100% don ne foti jewtede lamu kadi ko ko jopa fedinde gal don bangal sabo kanko ndela major ndewo joge galle makko be don sukabe ne fonno yurnitede sabo ministere uji nanda nando tottabe de don gede direction ji nando tottabe de don gede kambe fu ko be jodi be abe yeba de don gede ha yettido yettido wadde non hande so ari don ko wiyete responsabilité wo koko wada koko wadi partage enen fu ko hen jeyeden enen fof ko hen jeyeden sabo non fotino wadede denoncer gilay law gilande la majo jodi ni hala hala liriyel ganduda maye der galle mudum neddo ari o wi wadi gede ha gel don mayi o salima enquête udite hen gilanden mataw hala mum fonno halede be njurni tobe jewa gel don cukolel hol ko wari dum ha sabi kanko ndela major o sali o wi gel don cukolel wadantake autopsy dum don fonon ken mubbunobe hen gite meden enen fo goto fone hala les jabani halde dow ha gede de yettido yettido ha gede de jettido jettido ko non dum don non wadde woni ganuma mawdo e leydi ndi adama djok mara wo mi jidda hen beedul so wana han bidan ko hore heew hankadi kam tobe men de jogi den do gasi presque gasi no mirdani so wana han to bangi export do tan wadan ma molere bangi softal softal bali ali wala e jimmi tan artudi ni hay so mer tan to e kipu ngindi wo la petite catégorie eden gandi kam hik ndedo hitande senegal be mantinini mo no fewi i17 i20 hay chan champion d'Afrique vraiment ko hunde ganduda Senegal nabe badi hen gede de mantinide ko waktu jumen en ko ho gasiran so wonan dum en garan hen detail ha e odon sacré première fois dans l'histoire Coupe d'Afrique mo be ngindir 2021 mais mo Senegal efti vraiment dum non ko hunde ganda restera gravé dans nos mémoires wala est ce dem pour la jaram mi duwini makadi bandirabe fof mi yafni mabbe e de wonno ken halobe ko kalten ko ene wayta wonko njumre nen en badi bi souhaiter vraiment bonne et heureuse année ndedo hitande aronde 2024 you know one meilleur merci elala bas ko non deb poule no adama wimani hande mi ma deb poule en detan vraiment hitande ndedo hesere de naden yo Allah mom tan nan bakatuj men fof ken hokken kalis kewdo amin parce que kalis kany woni clé du bonheur non Aissata Ndiaye non tigi Ali ma hande ma taw hewbe so jeebi ma pam hol ko sabe journaliste ne hala wayno rappeuse ni sabo min jaade so koy temps wo sabo ko temps hay so tay ko min tan jonnodo mede hala ko ko temps wo mbadan mi dum do yene ko dum sabe saha fof neddo sene hala wayno rappeuse kalaw ni sabo journaliste wana animatrice way lemlem nude e kongudi mudum kono journaliste wa wadum adum non en dañi weltare jottade do hikka mo hikka mu wuri kadi yo Allah hokku en kadi tawede dum ya barkene laado la taw enen fo eden gonde cellal amen wiide tan goto fo yo Allah wadan dum hitande jam Allahumma amin hitande jam go dum woni ko nyaaga Aissa Ndiaye bandiraabe yebi an kobe ayaw pindi tv ina wayno tobbe de ngadduno den en ngardam hen haado kono tan won tobbe kadi godde de ganda ni nan do eden jogi dum
kono non wondi ko hankadi hojo maaji di ko gasdi ha laabi sabu en ji fobieji di to bangi mudum kadi woni ko mantina e der leedi di ha fodde 8 milliards ko boyani ko tan wiyama wonde nana circuler e der leedi men Senegal bangi drogue kadi to bangi drogue o aussi kanyum ne kadi machallah hikka kadi wodi ko jagga hen ko heewi dum don fof ko ko jeya e ko mantini e de do hitande kono tan hojo maaji di ko dottaadi ko do bawden addude e bandirabe en beltanima non be ganda ko kamen doftuno en e yewtere nde do de ganda ko edition special 31 décembre et o do 2023 en jetti haralebe meden hono en jetti hebbe to bangé caméra o woni Ali Fall et won mo ganda kany woni jibigné to bangé montage kadi jettuden ko Ali Fall en jetti bandirabe yebiyankobe ayawo pindi tv to bayi wonde kala eno ngoniri kono kadi en bi bandirabe be hitande jam hitande malal hitande ural hitande kisal hitande udditare yaajende hitande kalis ha hewno elaga bassar wirini bandirabe Allah jaramon jaram.